ni efere goma moloti lenye bayaduma dulare nyonye efere goma moloti lenye bayaduma dulare nyonye efere goma moloti lenye bayaduma musibe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawnde joyi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo ɓataake men faade rendo musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama on ñaggama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en duwima yo jawmiraɗo ɓeydan en jaam e kisale ɓurale yajede mawɗo goto gorko eɗen gowi yewtidde e makko e ɓoggi men karalle ɗeɗo henno ɗe joguiɗen o wi waɗi saha goto o meeɗi ɗannade kono kadi sa nani ɗanndugal tan ko iwde e wuro ma faade laamorgo ma walla faade wuro wongo tawetego e nder leydi ma walla ni ka koddiɗo ko wayno ndiɗo leydi tacca paya ndi e leydi ɗum wonno ɗanndugal mawɓe men hanki goɗɗata o wi o meeɗi ɗannade o ari e wuro wooto wuro ngo hoɗi koye dande maayo woni ɗon ko awoɓe o tawi ɗon mawɗo goto mawɗo o ne yaara e duuɓi 60 e ko fawi o waɗi ɗon lebbi 4 e wuro he o meeɗa yiide mawɗo o ene laawi ene mettini walla ne haaɓi walla ne tikki walla hannde ne wayno jogiiɗo sunu ni kala nde o yi mawɗo o ka ene moosa tan ka ene moosa tan ko ene moosa tan sa haalde makko wona jalde o moosa tan a wawa bettudemo so wona jiyama omo moosa ɗo jooɗi kala o moosat saɗa haalda e makko wona tan koye jalde kala konngol ngol kalduɗa e makko haade makko jaɓade ma o jala kono so tawi woni yitere ma famille ma mawɗo o tan tawata komo moosa waɗi saha goto noon o namdi mawɗo o wi mawɗo o holko saabi an aɗa jala tan aɗa moosa tan mawɗo o wimo mi dañani e aduna ko ɓuuri mooso mi dañani e aduna ko ɓuuri moosde mi dañani aduna ko ɓuuri so mboɗa haalda e neɗɗo jalte nde tawno holɗum babam meeɗi wiidemi kala ko donkuɗa e gurdam ma hotoron ko weltanade Allah kala ko rokkuma o min ɗo jooɗimi ɗo mi awat hande noon maayo ngo satti liɗɗi gustima kono hatta konngol mawɗo am jaaɗo o mboɗo miccongol kala ɗo jooɗimi mboɗo moosana Allah mboɗo jalana Allah sabu mboɗo weltanimo kala ko rokkimi somi ñaami mboɗo weltanimo somi ñamani mboɗo weltanimo somi dañi mboɗo weltanimo somi rafama mboɗo weltanimo so mboɗo selli mboɗo weltanimo ɗum jeeyi sababu moosogo moosami hami maaya mi accata moosde ɗum haawi oɗo henna mawɗo gorko mon jewtittene kala saha o wi oɗo henna mawɗo o jangge mum hunde wotere kanko nden yaltinimo galle mabɓe ha saabi o yehi toon ko galle mabɓe o ko kamdam ɓuuri hewde ɗon tikke e mette e kamdam mo jiiɗa fo ne haaɓi mo jiiɗa fo ɓernde mum ne heewi mo jiiɗa fo ne tikki taw kadi tikki ɗum walla haamni ɗum
komi remi ngesam moƴƴani walla jawdam hikka moƴƴani walla no min mbayni min dañata walla no min mbayni min dañani basal ne hoɗi e galle amen nden mawɗo o wimo noon way tan kono hunde teddude fawno e makko itta e makko o yiɗi waade no mawɗo o ni wonde ɗannungal makko timmi o arti omo ñemtina mawɗo o somo salmodira yimɓe o jalat so jooɗi bange makko ono moosde yimɓe galle mbatti wiide o hangama par ce que to yeehi to gila o arti omon tan moosa watti wonko o yiyata e guite makko ɗum jeeyi saabu o moosa ɓe jiiɗi wattudemo kangaɗo o sali hankkadi no o wonti neɗɗo newiɗo neɗɗo moosowo neɗɗo jalowo neɗɗo calminowo calmitteɗo ha yimɓe mbatti hankkadi so dañi mette e ɓernde mumen dañi souci dañi sunu dañi ko wiyete stress ngara yeeso makko beele jewtire makko no jallirta eno moosirta ni ha joni mbatta jalde mbatta mosde haw wiya baaba guittowo sunu baaba hande no mbiyeten neɗɗo no stress ha mbatti wiidemo ko baaba guittowo sunu baaba jalniɗo Allah waɗi noon hawo dowli e wuro ngo kanko oɗo mawɗo ha yimɓe mbatti ittandemo gueɗal mbatti rokkudemo sababude mooso ngo kala garɗo so joɗima sara makko no moosirta no haalirta ni taw ñembata ko oye mawɗo ha ɗum wonti jikku makko ha watti dañde hen ha waɗi hen galle makko ha wuuri hen ha o ñanti hen ha o woni hen ha oɗo ñalawma hande musidɓe tedduɓe ɗo Allah naywinimo ɗo ɗum noon firti ko neɗɗo an gonɗo e bitig ma lewru nana maaya a ala hay ko jobɗa luwas bitigo a ala ko nelduɗa galle ma keni koye ladde gonɗa a waɗi duuɓi 4 aɗana natana duuɓi 5 joom suudu ma nana fan ma sukaɓe ma nana pan ma jinnaɓe ma nana cabbi e ma baniran ma rewɓe nana cabbi e ma miñe en nana cabbi e ma kono Allah moni seedi a ala woto haaɓ woto bonnu ɓernde ma woto aybin hoore ma yañu ɓernde ma ganda ko Allah rokkata no Allah wurniri foof wurnatɓe anne kadi no Allah wurniri foof wurnete woto wat ko fewani woto naate business uji ɗa anda woto yaha mbaɗoya ko aada yarani jokke bitikel ma so ronki yaade ha ronki yaade yeey mbattoya goɗɗum so ronki ya ha ronki ya yeey mbattoya goɗɗum son ji en kaali oɗo henno mawɗo ko haalani en ko ɗeɗo henno balle 2 en keeɓiɗo ɓatakuji kewɗi musidɓe men ɗanniɓe nde tawno eɗen gandi ɗannungal eɗen gandi ɗannungal machallah nde tawno en ɗannima musidɓe men hewɓe ha tenti noon ɗanniɓe e nder Afrique jomum en acci cuddiɗo mum duuɓi 3 duuɓi 4 duuɓi 5 wona e sago mum wona e weluya mum nde tawno jomum ne joguino aada goto mo aadarino wadde ha hande oɗon aada jomum waylata on aada so wayli on aada way kono firti aadi so tawi omo arta o sooda wolisaji o sooda ceenuji o soodan ɗum bandiraɓe rewɓe o sooda kotone o soodan ɗum bandiraɓe rewɓe o sooda comci o soodan ɗum ɓiɓɓe galle o sooda paɗe o sooda foof o soodana galle so arti omo reggini wolisaji 5 4 ha 6 hande holto mbawɗa dañde ɗum an ɗanniɗo Afrique an ɗanniɗo Afrique hande aɗa woni tabel ma aɗa woni bitig ma aɗa woni galle aɗa gardana patron ma holto mbawɗa dañde ɗum lewru foof aɗa yoɓa luwas ma aɗa ñaama teno ñamde ma toon ɓuuri serde ñamde ga laabi 100 saabu lewru sa calcule ko ñamata ko sa haali wiite ko wona gonga haalaka transport maɗa haalaka guppol maɗa haalaka luwas maɗa haalaka saaha foof safara ma toon haalaka contrôle garowel maɗa haalaka kayitaji ɗi poɗɗa jogade haalaka noon dépasse galle ma lewru foof ko poɗɗa neldude haala ko poɗɗa barjide suddiɓe ma e sukaɓe ma e jinnaɓe maɗa a wawa artude nder duuɓi 10 a wawa so yiɗi mbaɗa toon duuɓi 10 a wawa artu so yiɗi mbaɗa économique duuɓi 20 a wawa artude hanti ala fof ɗo mbawɗa rewde ha daña ɗum ha mbaɗa ɗum a wawa ɗum noon wasiyam faade e men e mon goto kala yo wat ko wawi neɗɗo woto wat ko wawa
sa liggima duuɓi 4 walla duuɓi 3 walla duuɓi 2 Allah newnanima biye ma, Allah newninima ko gartata cooda ration ma tawa ñamlotako, hay sa sodanan joom suuduma hay faɗo artu ko yiide nde tan. Enen ne jooɗiɓe ɓe suddiɓe ɓe mbatte haqqillaji e koye mon, gandon nde o wawno nde omo waɗa, hande noon o teddi, ladde nde satti, biti ko natti yaade, place o natti yaade, debbo o natti yaade, mo gardanto o natti yobde mo no yarata ni, watti yobde mo ko mocce keddiɗo o yooɓi e lewru heddi ndu, no wurdi toon ko Allah andi, gurdam satti. Annene jaɓa, so leeso leydi o tottuma wal hen, so mbajji o tottuma wal hen. Ganda dewgal wona dañal, dewgal wona kaari dañi leeso yomi dañi leeso, walla kaari wannama ɗum yomi waɗani ɗum, taw noon doole potani, cukuli potani, moro ko morim, fulɓe kaali gayni. Paamanen suddiɓe, paamanen worɓe ɓe, paamanen ɓeɗo hande wonɓe kaya mbeya, so garti ngala ko golli ga, mbawa joɗade ga, teni kadi so goni toon ɓooya toon caɗele ɓeydo, hay goto maɓe wonirani toon gam belema mum ala. ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi, goto kala famana goɗɗo o. eɗen mbiya tan an gonɗo e oɗo boutique aɗa ande hoore ma, an gonɗo e guel ɗo tabel aɗa ande hoore ma, an gardowo e oɗo galle aɗa ande hoore ma, an jiilotoɗo golle aɗa ronki dañde aɗa ande hoore ma, soit ko Europe, Amérique, Asie, Afrique, kala ɗo mbawɗa wonde yaño ɓerde ma, ganda ko Allah rokkata yiilo noon. woto jab jooɗa tan yiilo, andu noon ko Allah rokkata kono yiilo. ene anda hay goto yiɗani ɓoyde ladde gam plaisir mum, ene anda hay goto yiɗani ɓoyde ladde gam belema mum. teni kadi aɗa woni bitigel ko jeeyata ñalawma timmani ujunnaji 6 aɗa yeeɓa luwas 4 ujunere. teni bitig sa yeeyata luwas ma par jour a yaltata, a yanat. ɗonne kadi sa miiji wiɗa adda cuddiɗo ma, sarana jonjoni mema leydi. ɗum noon yo Allah won ballo moni kala yo tinno e hoore mum, tinno famana goɗɗo, goɗɗo famana goɗɗo. ko jiɗɗen haalde goɗɗum ko oɗo henna ɓataake, oɗo henna babiraɗo, Allah walli en jewtidi e makko, kono haade men yewtidde e makko, ɓiyi ko debbo woni jaltowo, kono noon kala nde o tini omo laawo yidde yande e ɓiɗɗo debbo gam fiide ɗum walla nehde walla goɗɗum, yumiraɗo daro hakkude, sabu aɗa yumiraɓe aɓe jogui caɗele mawɗe ɗe. soɓe piye sukaɓe mabɓe, aɓe piye ɓiɓe, aɓe belti hen, ɗoɓe mettino piyeɗa belti hen. kono an baaba o, so tawi tan a wi aɗa mema cukalel ngel a fii ɗum, ɓe tikkanma. haɗe mbatta suurde ayibbaji cukalel ngel, haade an baaba o tinde wata fiide cukalel ngel. kono noon hande piggal koko waɗi a buli, koko ɓenni, hande yonti ko kaldigal. guila sukaɓe ne pamɗi, ɓattoɗen ɓe kaldene mabɓe, ɓatta sukaɓe ma, haalde sukaɓe maɗa, hadema dawde haalde mabɓe, hadema lelade haalde mabɓe, haalde sukaɓe. yoɓe gooɓe, yoɓe cuuse, yoɓe gande, yoɓe jiiɗe, yoɓe korsine, yoɓe gandu babam wi ni, babam wi ni, min de babam wi kam ni, min babam wi kam ni. ayi sa ɓattima mawɓe men ɓe ha yetti génération men o nehaɗo o, kala nde goto men haalde heewide min nenam meeɗi widemi ni, walla babam wi kam ni. sukaɓe noon ɓe babiraɓe men jewtitta e mumen, ɓe gownota ko ɓiɓɓe men ha mbawa yewtide ɓiɓɓe men ɓen, so mawni mbawata dañde fartaŋe wiide babam wi kam ni. wiyata tan ko binduɗo deftere tel wini e star tel wini. ɗum noon hande politique hande ko naate ɓerɗe sukaɓe ma, naate gandiji mabɓe, gandinaɓe hunde guila ɓe gandinani koye mabɓe. nde ɓiyi ko watti yaltude, yumma o ne haala hawima mi haalane bamma, kono yumma o ne andi baaba o so tawi tini laware mum de ko laware hulɓinide. way tan kono Mamadou Ibrahima so yani Yasine rewa tan koye barmeji galle tan ne rufa, yanata e goɗɗum. ni woni noon yeehi ha ɓiɗɗo musidɓe tedduɓe ƴetti hen reedu. nde baaba o tini ɓiɗɗo ko cowiɗo,
ni woni o laawori yumiraɗo galle o nde o yiɗi memde suka o ngam fiide ɗum giƴi ko wimo sa fi oɗo hen no mbara ɗum saabu ko cowiɗo o woni yaltu galle makko ɗo woni caɗele ɗe feere bonata ha mbiya ɓiye debbo yaltu gallam ko waɗanno waɗi gasi mbimi ko kewene ɓerde sukaɓe kalnen ɓe gandinen ɓe guila ɓe gandinani koye mabɓe ayi to banggue woɗeɓe ɓe bindat defte ɓe mbaɗa dessin animé ji ɓe mbaɗa film uji ɓe mbaɗa tindi mbaɗa pap eɗen joguino ɗum ɓe kolla sukaɓe guila sukaɓe gandande ɗum koye mabɓe ɗum waɗi aɗi jeune suka ya ha 18 ans memata debbo gorko memata ɗum so yettima 18 ans kadi autorisé hoore muɗum kañum kono enen hande e nder rendo men wonno en kaldata e sukaɓeɓe en jewtita e sukaɓe en gandintaɓe ko waɗi tabu so puɗɗima ƴeesare puɗɗima wadde ƴoole tan enɗi tan sokko ɓe natata koye yidde worɓe cukalel gorko natata koye yidde rewɓe soɓe memodiri goɗɗum yaltat hen par ce que en ngala kaldigal en kalta en jetti wonno il faut dialogue faut kaldigal o laawi o yaltini suka debbo yimɓe tefimo o yaltini on suka debbo fayi galle kawmumen yetti galle kawmumen nangira toon bolle puyɗe saabu kawmum ko ɗanni yanke joɗaki nangira ɗon ko bolle puyɗe saabu ko perguitiɗo o haaɓi o mettini o yiidiron e suka debbo goɗɗo on wallimo wimo ar bonnoyen reedu ndu mboɗa andi ɗo henno waaji goto omo bonna deedi kono jogui ko leɗɗe ɓe jeehi toon on rokkiɓe leɗɗe yo yar e poɗɗe o arti galle kaw makko ga o leeli ha jenggi reedu ndu wone musde omo tarlo omo uuma ha o ronki hen fofde nde ɓen tini noon ɓen gari ndondimo ɗon jiiɗi nawdemo hôpital o sali ɓen cippiri ha nayimo dispensaire wuuro mabɓe ɗon nde ɓe jetti ɗon docteur laarimo gayni ɗon e ɗon wimo ɓe ɓenninimo deke no yardi leɗɗe ɗe ni moƴƴani kadi koko ronki wadde déclassé ko yiɗi yaltinde ko o waldi koye reedu musande omo tarlo ha hedde wendogo ko nden ko yinno bonnude ko yalti wonti caɗele noon ƴiƴam ɗon kana yo dartu hankkadi ni ko ƴiƴam ne ara tan docteur e mbaɗi feere foof pikkiri mbaɗi kala ko mbawno wadde jinna makko nodda ngari hande o aɓe tawe nder laamorgol leydi mabɓe aɓe gonde ɓiɗɗo ha ɗo ɗo gonden ɓiɗɗo siltata ƴiƴam musibiti o gasi haw laaɓi o fooƴi o natti wonde neɗɗo ɗo gonɗen ɗo henna hande on bannoɗo ngal baɗalo inde mum saktama nanggama nanayi juuɗe suka debbo ɗoftunoɗomo nanggama nanayi juuɗe kanko suka debbo mono safro jinnaɓe makko nana ñamlo haalisaji ne mbaɗa hen gam yiltade cellal makko on mawɗo noon jibinɗo oɗo ɓiɗɗo kañum rokki en oɗo hen histoire ayi sa riiwi ɓiye so yeehi maw addani ko ɓuuri bonde walla o lebtuma ko ɓuuri bonde ɗum woni hande mawɗo ko lebti ko aɓena hande mbi dak ñamale ɗum noon an nene tinno wallu baaba neha ɓiɗɗo an baaba wallu nene neha ɓiɗɗo kono kadi needi hande ko kaldigal lomben ɓe hakkude men jewtiden e mabɓe kalden e mabɓe jaltiden e mabɓe jaltiden e sukaɓe nawen ɓe e nokkuji dennuɗi nokkuji pijirloji gandinen ɓe pijirloji ɗi ko wayno magique landa en ko wayno nokkuji goɗɗi nawen ɓe e nokkuji pijirde sukaɓe ɓe pijjay sukaɓe hono mabɓe en tawde jooɗi aɗa laara ɓe nawɓe e nokkuji sport salle de sport ɓe pija aɗa laara ɓe nawɓe e nokkuji ɓerɗe mbasa yewede ɓe ciftora mine babam jaadiɗo mine nenam jaadiɗo yaltinɓe saaha kala nawaɓe restaurant ji ɓe ñaama glace gartiraɓe keewa e mabɓe ɗon ɗo ɓe jooɗi jewtuda e mabɓe nawɓe plage ƴettutta o ƴettu on temps ƴettutta nawaɓe plage ƴettutta jaltida e mabɓe seeɗa ɓayde ko an e mabɓe gondi yewtide mabɓe ɓattoɓe so a ala ɗon yumiraɗo yo wat ɗum ɓattomo ha ɓattoɗamo ha gandamo andu ɓiye tindanamo daranamo gandinamo aduna o haade makko andude ɗum oɗo henno mawɗo ɗum ɗo henno woni ɓattake oɗo mo yettinanen ɓattake goɗɗo mo jiiɗen uddirde afrique eɗen beltoro sukaɓe meɗen ha tenti noon so goto e sukaɓe jeehi janggoyde amérique walla europe walla banggue goɗɗo heeɓi toon jeenari
soɗon teski ɗeɗo henna balɗe tati won suka gorko goto sénégal naajo heeɓi jeenaari timmudi rokka araray mawɗo wiyeede kañum ɓuri ŋarɗude to banggue windi yankoɓe taw ko windoɓe e afrique subsaharienne est ce que aduna hulɓini enen pop beltiɗen mawɗo leydi sénégal welti afrique welti hode yawde inde makko ɓamta kono holko bonni o bonni ko inde sénégal o yeeyi ko sénégal o yeeyi ko sénégal o bonni ko inde sénégal o bonni ko inde diine o bonni ko inde l'islam o bonni inde diine saabu holɗum o haali ko sénégal so tawi a woni gorkati a rokketake fodde sa woni gorkati sa maayi a ubbetake guenale julɓe sa woni gorkati o haali hen gueɗe coofɗe haw haali wonde gorkati fuɗɗi ko ga kala sifa konngol ngol ene yeeya diine l'islam ngol ene yeeya ndimagu neɗɗo ngol ene yeeya neɗɗagu neɗɗo ngol ene rokka neɗɗo titre e nder gurdam mum o jalkiti ɗum ɗon e nder deftere makko e nden deftere noon musidɓe tedduɓe ko nden deftere rokkimo fartaŋe wonde windiyanke ɓurɗo ŋarɗude nder windiyankoɓe afrique eɗen teski e kala saha suka men jannguɓe so jangde mabɓe ŋarɗiga soɓe jeehi tubakoɓe koɗa e koye he gonta ñaw naata e ƴiƴemeje mabɓe ñaw cornique bonɗo naata e ƴiƴemeje mabɓe keɓa toon jooɗo ene mbiyaɓe mbinde ɗum mbinde diine mon o mbinde l'islam mon o mbinde needi mon ndi mbinde comportement mon o mbinde gonka mon ka mbinde dewle mon ɗe mbinde ko kaddinton rewɓe ko mbinde ɗum min jiiɗa ɗum bonnite firtiyanke ko enen bonnita koye men tubak natti wonde hakkude men enen tan ala tubak gembata ko ɓalejo hono men rutto on ɓalejo ne sakta sirluji walla ne bonnita en walla ne jalkita walla ne yaltina gueɗe men e men ɗum ɗo foof noon koko mbimi ko konnen l'islam konnen aada men konnen koye men e koye suka men e ɓerde suka men musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñjey ɓataake ɓatakuji rendo faade e men musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar so jomiraɗo hodiri yontere faande inchallah mawla en garata e buuɗal yurmeende kono musidɗo men haali abouba musidɗo men ahmadou gatamare ba maɓe garanene e buuɗal yurmeende kame coccorgal kala yo en ñalle jaam juma mubarak edima de birduɗa mborotunewrema ɗuɗa e ñooñi